bandiraɓe fulɓe on calminama mo woni mon kala inde mum e yettode mum Gomouta Balde TV arti jokkude golle eno gowron ɗon ni to karallagal dorowal ko Abbas Manal Abbas mo Ndendori TV karallagal kakidingal ko Abou Siley Diallo cuuɗi men Demet robinta noon golle ko Ibrahima Kane katanti leñol mo Agnam Yarayaɓe en mbi Balde TV woni darde mum e goƴa mum ko ñaaltindanade leñol ngol gueɗe kewɗe ɗe guiti diwti kono kadi ene hoyne ni gueɗe ɓamtare ɗe ɓesgu leñol ngol darani ñalawma hande o kuccidirɗen ko goto e guendiyankoɓe leñol ngol o wiyete ko Molel Siré Diom o jeeya ko cuuɗi meɗen to wiyete ɓogge dogi jeeri moni e waalo nokku Sayko Oumar Molel Siré Diom gonɗa hande koye yeɓɓore mawde yaltinde lefol jime jimɗi Pulaar won ganduɗa tawi titone muɗum ko wajuyaji ene tawe e ngol lefol titode mantiniɓe kati ko wayno wiide aade ko wayno wiide gilli ɓatake gilli hani e gendiyankoɓe e titode goɗɗe sen garti tan ɗo yimre maɗa gilli Molel Diom holko addanma ngo miijo warti fof assalamu aleykum mon ɓiɓɓe fulɓe rendaɓe gurdam caggal nde jettumi guena ɗume Mouhamadou Rasulullah yetti nene e baba yetti kadi kada ɓiɗɗo pullo mbiyowo mbimi e mbimami funnage dirnade rewo e wakko ñaguima jaam e kisal tudde balɗe battane mon yo wone mon onayi dendagal ɓiɓɓe fulɓe ha tengte ɓiɓɓe julɓe rewoɓe Allah leydi wawi ñamde ko tewi ñamde ƴiya ko leydi wawi ñamde salmini bandiraɓe ngol ɗo lefol gilli baɗirmi ɗum ɓeɗo fof ɓe sababu ɗanniyankoɓe e yiɓɓe mumen ɗoɓe cakka yimre nde ko yimre ɓatake gilli manni hande ko hakkude neɗɗo e giɗo anniye winde ɗum ɓatake yimi ɗon ko ɓatake gilli giɗo am jabbunomi o ɓatake mbindu man ɗum miɗo e tandu am haɗo ema giɗo tinno janggiranam haqqillanɗagal ma e nedi ma moftana kam e nder tandu ma giɗo am yimi ko an woni towa dande yiyoɗo ko an woni tinɗo pamɗo ganduɗo ko ɗiran andi ko jeegol kobat ko an woni muñɗo mo haɓani ko an woni ɓurɗo Allah tusɗo gona wadde kay somi yima giɗam mi heydata somi yima giɗam mi ɗomɗata so mbeɗa yewtida e ma yaɗa gillam e maɗi firtata gillam e maɗi naywata gillam e maɗi firtata ƴeew hay somi yiɗi ruttude nen mi wawata sabu mi yiɗi mi ancata mi sakka mbeɗa muña mi haɓata kiɗo firtu aadi firtotaki firtowo aadi ina wawi ñamde jiiɗo koto jamfu gilli jamfotaki giɗo ko ɓerde men nde ɗe jilodiri ha jiitumi kaldi dakkodiri wallahi mbimi huno ko lemso tan kono ɓerde ɗen jiiɗoɗe ɗo huno ko tawaka giɗo jamma jeyɗi koode ñaari kon pooli koote leɗɗe kon bonno ko yiile hen maayo jeeɗi ɓe leydi mbawi fecce jamma jonti koyɗen jattini giɗo ɓerdema arimi jewtiden ha ko Allah haaji ɓerde men gummi enen rusoyir nde ko yoɗi paadi ko Allahs ɗum ina lumbo e beeli Kawsara dertuɗen leytel gilli e weeyo
e gillame ma ɓamtumi gitam ƴeewdirɗen darnam ƴiiwi toɓo ngatabaade soɓe e nder ɓurtando ma gillini ɓurtata yimi so gillame ma hannde gonno wutti ɓornima mi ɓortata so gillame ma gonno wudani mi haddima mi tartata kiɗo leñol ya wuur ha kaaba e sawto mbiɗo mon lawlawal pulaako ɗo andirede jummolel siri komo bokke kala ɗanni yanke ganduɗo gilli gowɗo gilli yo ƴettu maw kañum dey on jarama jarama Moulel Siré mbiɗa sikki so tawi hettama ngol ɗo lefol wiyama ko goto e sukaɓe yonta hande ɓogge hakkillaji kewɗi ma dogue Saykou Oumar Ba eɗen kewi wiide so tawi doole donki yo doole keɓɓo kono enen ne ɓeyduɗen hen so tawi ɗe tawdiri ɓuuri ittude joni joni o bandiraɓe en natata e bundi lefol ngol ko lefol ngol ganduɗa baɗagol e juɓɓudi gande kese ɗe potgol nadde dingiral ngal ko ɓooyani to banggue kelki e to banggue ayaw foof kono noon baɗirɗen ɗum ɗo henna ko ha wona daɗɗudi dañato guite kaggi ganden wonko arata ɗum noon Moulel Dioum holi erago joguiɗa faade leñol ngol no wawata hettorade lefol ma e leppi guendiyankoɓe ɗi beela nafa hande e janggo foof soko sagam ko banmi ɗo seeɗa ko ɓe ƴeewi ɗum hakkilantagal mabɓe ɓe ƴeewiri ɗum kadi sababu nde hunde nde yaltinana ko sababu nde kamɓe fof ɓiɓɓe fulɓe fof kadi ko woni hen ɗum ɗo ko so Allah jaaɓi ɓooyata hedde lefol ngol ko heewani so Allah jaaɓi maɓe kemgol hangol timma so Allahu jaaɓi jaɓi sago